page 354 et 355, tafsir Alqur'ana de, sura 24. Wa ankihu, okkitire al ayama, caame ɓe ɓen, bi maana, e ɓe jombaaka ɓen, ɓe jombaali ɓen, minkum, immorde e moɗon, resine ɓe jombaali ɓen e moɗon, rese ɓe jombaaka ɓen e mon. Aya on no yiltindiri e fuu. Wassalihina, e moƴƴuɓe ɓe, min ibadikum, immorde e horɓe mon ɓen, e maccuɓe mon ɓen, wa imaikum, e horɓe moɗon ɓen. In yakunu, si ɓe laatike fuqara, ko ɓe wasuɗuɓe tan hulu ɗum, yughnihimullahu, Allah alɗina min fadli, immorde e ɓural makko ngal. Wallahu, kanko Allah, wasiun, ko yaajuɗo dokkal, alimun, ko annduɗo. Wal yastafif, kono yo nefino, alladina, ɓen, la yajiduna, taw ɓe heɓaali, nikahan, ko jombira, hatta yughniyahumullahu, ha Allah alɗina ɓe, min fadli, immorde e ɓural makko ngal. Taw ɓe non Allah okkori ɗum ko ɓe jombira, yo ɓe jombo boy, ɓe mooɓa. Walladina, ɓen, yabtaguna, wonɓe ɗaɓɓude, alkitaba, windodeede maccuɓe ɓen. Mimma malakat aymanukum, immorde e ɓen ɓe jeytirɗon ka ñaame moɗon, fa katibuhunna, windeɓe. So gasata ɓe okkude, wi'on on okkiɓe, on rinɗiniɓe kado, awa windeɓe ko ɓe gasata ittude kon, ɓe ɗaɓɓira seeɗa seeɗa ɓe adda. In alimtum, so on andi fima maɓɓe khayran, moƴƴere. Kono ko honno non mi innirta jiyaɗo an on mi rinɗinimo? Ma ko honno mi innirta mo mi windi mo 100 000 ma 1 million ma 1 milliard yo addu ɗin ɗo? O jaɓa miɗo jeymo, o jaɓa ko o maccuɗo. Ko honno ɗum wonirta? Wawata wonde. Wa atuhum, okkon ɓe onon kadi, onon patron ɓe ɓen, min malillahi, immorde e jawdi Allah, alladhi, ndin, atakum, ndi okki on, wala tukrihu, wota on force, fatayatikum, jiɓe mon ɓen, alal bighayi, e hoore waɗugol zina, in aradna, si ɓe faalama, tahassunan, ka reenagol, li tabtagu, fi yon ɗaɓɓu, aradal hayati dunya, jaw koye ngurdam aduna, wa man yukrihunna, kala force ɗo ɓe, fa inna Allaha, no Allah, min ba'di ikrahihinna, ɓaawo ko ɓe forsa kon, ghafurun, ko yafotoɗo, rahimun, ko yurmeteɗo. Walaqad anzalna, gomɗi men jippini, ilaykum, faade moɗon, ayatin, ayaji mo bayyinatin, ɓanginaɗe. Wa masalan, e misal, min alladhina, immorde ɓen, khalaw, feƴƴinoɓe, min qablikum, kaditi on. Wa maw'izatan, e waaju, lil muttaqina, onande huloɓe Allah ɓen. Allahu Allah, nuru samawati, ko ndaygini kammuli ɗin, wal ardi, e leydi ndi. Masal nuri, misal annora makko on, misal ndaygu makko ngu, ka mishkatin, no e tu wano lampo, fiyara no e makko misbahun, pitilol, al misbahu, pitilol ngol, fi zujajatin, no e nder weeru, no e nder ampoule. Azzujajatu, ta weeru on, ka annaha, a sikkay mo, kawkabun, ko hoodere, durriyun, jalbunde, yuqadu, hinde huɓɓa, min shajaratin, immorde e leggal, mubarakatin, hebbinangal barke, zaytunatin, leggal nebban yankowal, la sharqiyatin, ta na funnange yankowal, wala gharbiyatin, wona hirnange yankowal. Yakadu, ta no eɓɓa, zayta, nebban maggal, yudhi'u, nde yuppanto hoore mum, nde jalbanta hoore mum, ninama ni. Walaw lam tamsasu nar, hay si annora, hay si ndaygu memali. Nafere si memi. Nurun, annora, ala nurin, e dow annora. Yahdillah, Allah ino fewnira, li nuri, annora makko, man sha, mo yiɗi fewnde. Wa yadribullahu al-amsala, Allah no piya misaluji ɗi, linnasi, wonande yimɓe ɓen. Wallahu, Allah, bi kulli shay'in, kala hunde, alimun, ko anduɗo. Fi buyuti, ko e nder cuuɗi Allah ɗin. Adina Allah, Allah yamiri, an turfa, nde ɗi ɓantete, waɗe soroji, wa dhukara, jante, fiha, e nder majji, ismu, inde makko nden. Yusabbihu lahu, subbun hinanemo, fiha, e nder majji, bil ghuduwi, bimbi, wal asali, e kikiɗe, wayli tan. Rijalun, worɓe, la tulhihim, ɓe tata kamɓe welsindintaɓe, tijaratun, julankako, wala bay'un, wona ngeygo, an dhikrillahi, fi jantagol inde Allah nden, ɗum deransataɓe hay e hunde. Wa iqami salati, e ñiɓugol e julde nden, wa ita'i zakati, e ittugol zakka on. Yakhafuna, hiɓe huli, yawman, ñallal, tataqallabu, ngal tawata hino waylito, fi e muɗum, alqulubu, ɓerɗe ɗen, wal absaru, e gite ɗen. Liyajziyahumullahu, fi Allah yoɓi ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma amilu, e ko ɓe golli kon, wa yazidahum, o ɓeydana ɓe, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. Wallahu, Allah, yarzuqu, imo arsika, man yasha'u, mo yiɗi arsukude, bi ghayri hisabin, ko alda asbore. Walladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, a'malum, golleli maɓɓe ɗin, kasarabin, no way wano merere, biqi'atin, ko woni e boowal, yahsabu, hino sikka ɗum, ash-sham'anu, ɗon ɗaaɗo, ma an, wonde ko ndiyam. Hatta idha ja'ahu, ha so ari o hewti, lam yajid, o tawali ɗon, shay'an, e hunde. Wa wajada Allah, o taway Allah, indahu, ka makko, fa waffahu, o hunnamo, o yoɓamo, hisabahu, hasbore makko nde. Wallahu, Allah, sari'ul hisabi, ko yawɗo hasbore. Aw ka zulmatin, mara no way wono niɓe, fi baharin, wonɗe e nder bahru, lujjiyin, lugguɗo. Yaghshahu, suddama, mawjun, moro lunji, min fawqi, tano sengo dow majji, mawjun, moro lunji, min fawqi, tano sengo dow majji, sahabun, duulere. Zulmatun, niɓe, ba'duha, yoga e mum, fawqa ba'din, hino e dow yoga. Idha akhraja, so yaltini, yadahu, jungo makko ngo, lam yakad, o heɓata, yaraha, nde o yiyata ngo. Man lam yaj'alillahu, kala mo Allah waɗanali, lahu, wonande ɗum, nuran, annora, fama lahu, haray alanamo, min nurin, immorde annora. Alam tara, yiyali, anna Allaha, Allah, yusabbihu lahu, ino subbu hinanade mo, man fi samawati, ɓe wonɓe ka kammuli, wal ardi, e ka leydi, Wat tayru e colli ɗin saffatin hiɗi sappino. Kullun ɗum ɗo fof qad alima gomɗi no andi salatahu julde mum nden ko honno juulirta. Wa tasbihu e subbuhinango mo ko honno subbuhinorta. An marɗo gite, mari toni, mari hunduko, mari noppi, mari gite. An jooɗo ɗon wata kippo no andira. Wallahu Allah alimun ko anduɗo bima yaf'aluna ko ɓe on gollude kon. Walillahi ko Allah wodani mulku samawati laamagol kammuli ɗin wal ardi e leydi ndin. Wa ilayhi ko faade ka makko kanko Allah almasir, wa ilallahi ko faade ka Allah almasir woni ruttorde nden. Alam tara ka a yi'aali anna Allaha wonde Allah yusji himo dogina sahaban duule ɗen. Thumma yu'allifu refti o wowindira o takkindira legoy bayna hakkunde majje. Thumma yaj'alu refti o waɗa ɗe rukaman waɗɗondirɗe. Fataral wadqa a yi'ay toɓo ngon yakhruju no yalta min khilali hakkunde majje. Wa yunazzilu mo jippina mina sama immorde ka asama. Min jibalin immorde ka pelle. Fiha hino e nder min jibalin immorde e pelle ndiyam. Mo jippina immorde ka asama. Min jibalin immorde e pelle ndiyam. Fiha hino e nder majje min baradin immorde e ɓuuɓol. Ndiyam ɓuuɓuɗal legoy e marmalle. Fa yusibu bihi mo heɓina ɗum man yasha mo yiɗi. Wa yasrifu mo yiila itta ɗum amma yasha ga e on mo yiɗi.